Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, wonaa ɓuttu gufu gafaajo ɗum noddi puuyndam. Wonaa cawngel karlingel ɗum noddi joote. Wonaa boɗeɓel booltel wiyee fuuñen, wonaa ɓaleɓel kurum wiyee dikkuru hoowayre. La, bayda daneejo tal, Musa bun dilluɗo mboɗeeri, gorko payɗo, kaarɗo mo mankaaka dépense. Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam jaajɗo becce ni. Ɗaatɗo goolli, moɓiiɗo reedu, pamaro wuddu, taƴiiɗo dadorde. La sakakun wala didduhu. O wonaa molfo mbiyen koyɗe dennduɗe. O wonaa perlo mbiyen gasno la loy, o wi. Alaa fof ɗo wuuri. Jaajɗo koyngal, mawɗo koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe, pamaro tew, teppere toowɗo kolɓungel.